ani on keñaaki on lawdaani e dogdaaɓe. Miɗen jooɗii ɗo jonde ceerno, jaɓaaɗo e jibinande mum, jaɓaaɗo e famille mum, jaɓaaɗo to hoɗoytoo too. O woni alaaji ceerno konko nefe nefe mayi nefe mayi kañ mbiyan mi jibinɗo mo nim saani. En noddii kibili Demba yaamaaɓe, on woni Demba inaade e Jobbo inaade. Goonga laarna en ngarii e demmolel, en ngarii e demmolel. O woni Demba Kodda, Demba Kodda tedduɗo to mawɓe mum, teddi e fulangeeɓe mawɓe mum, mbo teddi to dewgal mum, mbo teddi to esiraaɓe mum. O woni Demba Kodda. Gore debbo kala mo nanoyɗaaɗi waɗi leɓuyel, ɗi hammani wonde neɗɗo beso ngari, wonaa ɗum ɗi hammani wonde neɗɗo ƴoƴƴo. A nanoyi tan debbo ko mboluyi daande gorko waɗi bow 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 bow, ya laaru ɗum a tawa weyɗaani weyɗi, a tawa alaa hakkel. Ko kaalanno ɗen kaalanno ɗen ko haala Demba Kodda, jiɗaaɗo koolaaɗo e ndeer hoolaaɓe. Miɗo jooɗodi ɗo e journaliste giɗol leñol mum. O woni Ceɗɗo Balɗe, Ceɗɗo Balɗe mbo yittaa boom kanko mbo innee e radio RTS, mbo yiɗata ko no leñol ngol haale haala. Kala giɗo leñol ngol hay so wonaa leñol ngol no haale haala. Noon kooliimi e neɗɗo laaɓɗo reedu. Allah danndu en kaliifaji oowo hoorem tan e wuluntum maayoyta. Kaliifaji oowo hoore mum tan woni jom jawdi han e wuluntum maayoyta, woni jom ganndal han e wuluntum maayoyta. Ali Badara Sadiago luumo addi ko haalottaa cukalel deyel en konkoñ e holɓundere ko wattiɗo. Aɗo naaɗi yaade e mbeddawol luumo, aɗo wi'a yaade ɓeyditanam ɓeydatanam. Kaɓɓe kaɓɓe hambaaneeɓe ɗe ngannduɗaa kambanal gonngal tan wayri ko wiitee debbo ko an to pummu kawroyaa he on wonfamaa e suuɗe e ndeer suudu. Taa ko cukalel deer ronndii reeduɗo keccel ngel ƴoƴaani ha artirii nene maa heddii mbaayaa kecco. Ko koon tawtaaɗi woni reedu seertataa e kaaki suwitaa ñittaade. Ko ñitte ɓalƴe ñittoto, hoko wiitee ñitte ɓalƴe? Ko ɓiƴƴan nii himere ndee, ko saami ɗon ngala ko ɗum, kono ko ɗi wutta hinere ndee deppoyoo to taa keccel ngel waasaa reedu ndu. Haa gora mum laa ko teemedere waɗoyi neɗɗo. So ɗin ɓennii Ali Badara Sada laa ngala manngal ngal hersataa. Kaalaa cukalel deyel ngeel wi'amaa hee min noon ko mi yiidunomaa e ba am, min ko a ba am min mi yaadanno e bammaa si ko min e bammaa unaa min laa ngala manngal ngal hersataa ko jaabotoo koo.
ngel jugalel del haali ma hingal ko yi am rember nem de tajariw no jido kanko rangini ngel huli wata rabbi dum balde ngel huli wata wontan dum dumbuji dengino ya dum hekkunde che ngel yirdo yama ehe ba koni mi yidima jiya ngala mangal di nangi chabi di nangi wogotore ko wiite kadi yana ko di sokta kaba kaba di diuna di yesiro hode am kumbaru baaje garani ha gora botano ben tawdor dum yaltina ton temedde jeego anani tan nyabli nira joni joni jamta joni joni ko fijirde mawdo gorko okude on temedde jowinde e jeegonde e sengde juude lamdo on hono battedde ngel wi'a dum he wona andu ngajawo ko gore be bi ngajawo ko gorko mu en botonja ko no tonya yafotago dum be bi ngajawo ngajawo ano andi tuma tuma mi dewdo anda e jodi do jimbe mum do mbimi ho a dewdi an awata kam tawde to cegel soyne ga zakari ngel wi'a dum ali gonga mi wa maton tawde ha awanti mi heedi ma yeso ngiya ngala mangal di weñi yaade sabi nge bulude iddi uma yaade no yendu lamdudu e choppi mun ni yari ko uman tari ko watano yaabor taggere boddi daro yo ton gido mun ko tabu tabu to heede sare ma ko wayo mala fobba bili hakune mum e wabre ngiya jero jema damino ko dembe on tikkade yitande ahulani wada sore soppu mano arto ya salli fana hunde nyibi hawro ya ngel tugalel de le hakune galleji hayno ngel tan ngel ngeñana dum da mun da aduna fudda ngel wiide e bimi ko anko hono mbado ino da mi ngel wiya dum he min de ciura mi fottore wattu jammi o da ngaja o dindo jimbe mun chami gokku mi do bottare mun di ndondi mi kore am be jami faro mawdo jayi tugale de mawdo gorko wuddato tan be jala haala be nata don ne gungure be gandani o mawdo o garo do be ni gandani dum yo mawdo a yawni mawbe faf sabu o ma jarabi a hebi hakke na gonyma gorto ya ka sabu o ma jarabi mawdo a hebi hakke balonyma chano ya ka sabu o ma jarabi mawdo a hebi hakke be onyma chano ya ka sabu o ma jarabi koni mawdo gore shadim benni danni yankobe jaha dabbere jawdi danni yankobe danni yankobe jaha dabbere jawdi danni yankobe jaha dabbere gandal danni yankobe jahi wona yaabe leede tubabe wona yaabe jang jangbe ko dabboybe barke ko ngartira e leñol mu en kabbe kabbe hambane be heddorobe ga baawo be ndene rewbe bebe tankinoy ndeyoñ be kon tankine ndeyoñ be kon worbe jojje koni worbe jojje mboloti jugayel janenel lan demugal bamum to fajjoyta gorko mo sodanta debbo mum hay sabunde di holtini yaade rewbe janambe ala baraji ala jagore sabu azuida asuida haldo do ko mi sodanno de kaari ko bande wiitama hodum ayya di ngewra sel mun no do le waaji wal mi sodanno sodim benni konko balde alaji cherno konko awadi bi alaji cherno konko awadi bi alaji cherno konko awadi bi
ko kan biyanno mi jidaado kolaado e der damal balnebe teddudo e der damal balnebe kolaado e damar balnebe yo mi do jodo di do Ali Badra Saja Ali Ushaydi Isa Bambado Bala Musa Bala on woni Musa Habi mi do jodo di do e karandin ganda fadiga hono be biyanno bo Adama Kone woni Adama Kone o woni Adama tokora baba Adama o woni Adama Kone si kone yette kone en ginnama hakillam yana da godo baba kone si suka be Allah ji ganda fadiga kala mahala hakillam yana da koy Usaini togola ngarene de lo balde mi yani do Usmani am da mi yano to ko samba meger meger samba jo yawri wi e de samba meger meger kala ko neddo wadanno wa fere dabba hen duwa do mola samba o do mola sambaru o yottino e sambaru do mola meeda do yottade enen ga wallahi ko gonga singa yara lodo humna ta ma balde mojo mamadi bubel ngariya mi jata wela wodde ngariya kajjatu umma jallo jeri te prefo e fere e noddi do rubi jallo jawbanna ja kulli fallin on ko biddo am e noddi Kumba Diaw Kumba e kumandande man de en ngari e nene galle albarka e golle Mariama Seydou de o woni yaama be mbimo maya en ngari e Umma Diaw en ngari e Kumba e kumandan on jodi sar sawin
kanko a nyawdi kilondiya baba wino mi sa wulli kilondiya dabbu rewbe a wulli kilondiya dabbu rewbe albarka e golle mawdo balde de kan mawdo bi annomi mawdo bo inde wo pali la isa bambado tokora annabi isa yo bismillah habibatu do wadi tuggere addul lo bata on addul ko kan min bada noyno kasse okki minen gari duubi tatiri bo nangoy jawre wurde to ladde do bo pengido nawru jawre do kaytol wulure boy mi sana boggol ngari mango on nyande tuggere wada bismillah
jogani do Alhaji Mamadou Kanté directeur meder radio tembudo leddi fombo wadi dum lenyal wongol bo nangi jaliyam no radio awiya ko ngol lenyal bo woda on woni Alhaji Mamadou Kanté ngarende Moussa Bannora Bannora man sawali yo bone jodani mi do wiyede hinnako do hali pular Oh.